Waaleykum salam. mi salmini on min juurima on. Calmitima. Adama Lanji salmini on onon fof. Am Amadou Ceerno Ahmadou Sembalo Naam. Alhaji Abu Ndiaye kañum Alhaji Abdoulaye Wolle ɓeɗo fof miɗo salmina ɗum. Kañum oɗa Alhaji yettetelo Kase Alhaji Kase Amadou Tidiane Kase Amadou Tidiane Kase ɓeɗo fof sehliraɓe muɗum ko miɗa bammaɓɓe komin sehilaɓe gonga ɓeɗo tato bammaɓɓe komin sehilaɓe tigi gonga ko Allah waɗi ɗum gonga joni noon miɗo yiiɗi on onon fof to Allah to e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Cheikh Tidiane miɗo yiiɗi julɓe ɓe fof gila Allah addi men ɗo on sano tawi Madina no yara e duuɓi 4 on wattu on saha min miɗo yara e duuɓi 14 on jamanu ceerno noon ko min jippi ceerno men e ceerno amen min jippi ceerno e ceerno Bocar on jippi ceerno Ibrahima Diallo tawi komin almuɓe joni noon ceerno waɗi he tati ñiire kosam o noddi men minen ɓundunkoɓe min huufino meɗen ñaama min ñaami ha min halliti miɗo ɓiira la'al ngal so ɓiiremi la'al ngal ɗo ceerno daari kam oyi ceerno amen oyi ceerno Bayla oyi o suka de ko Baylo ni oyi aha ɓiɗɗo Lanji to kañuɓe oyi aha miɗo andi bammakko ko julɗo moƴƴo ha ɓooyi seeɗa ceerno Bayla oyi ay o suka de oyi so mbawi ndenoɗe o suka ceerno Bayla wi ha oyi Allah ko ɓuri yidde ko nunɗal Allah ko ɓuri yidde ko nunɗal oyi oɗo noon ko ɗum Allah tagimo kisa joni noon so tawi woni neɗɗo o wiyama ko ɗum taga andi neɗɗo renoto hal holla yimɓe makko ɓe yoɓe reno o suka eyyi konguɗi ceerno ɗi tan rewtotomi koy ko ɗum ɗo ceerno wiri ni o wi haalana yimɓe makko ɓe yoɓe rewno o suka eyyi ko Allah yiɗi ko ɗum Allah tagimo kisa nunɗal eyyi nunɗal woni an kaloɗo eyyi joni noon o woni hankkadi o wi bisimilla wonnoɓe ɗon ɓe fof goto fof ne wiya Adama Lanji yaroɗami yafoɗami kamɓe hay ceerno amen o fof ne haala sano mi yaafima min kay ko yidde Allah e nelaɗo Allah yidde julɓeɓe fof hay goto ala mbo añammi no Allah waɗoy mana mi hotoyi noon ɓundu kono noon ko adi taw ceerno neli men ayni madi o wiya min yami soppa leɗɗe ɗe fof ha yetto cangol ngol tawi ne waɗa cuuɗi 3 ayni madi Daka ɗo eyyi to Daka to cuuɗi 3 wonno toon e almudo ne wonduno toon e sukaɓe janggoɓe sano ceerno yamiri meɗen ɓundunkoɓe yomin yami soppa leɗɗe ɗe fof ha yaaja mi yeehi min daaki toon hankkadi min soppi leɗɗe ɗe fof ha yaaji mi fewni danki mi lesi mi hesi huuɗo mi waɗi danki ha heewi huuɗo ñantan Allah waɗi Amadou Danna jaɓunki o wiyeteno Amadou Danna ceerno Amadou Danna ceerno o wari Ngaabu o tew o ɓe naɓani men toon ɗum ɗo tawi meɗen toon Allah waɗi noon min golli ɗum ha gasi min arti min holli ceerno welti duuɓi 2 meɗen nan to galle ɗo duuɓi 2 ɗum ɗo ko ni machallah ha min hooti ɓundu noon eyyi fergo ngo noon fergo ngo ko Allah waɗi ɗum kadi ko mana anniyimi tan haalumi daaɗe 3 so Allah jaɓi miɗo fiɓi anniya so mi rumi duuɓi 3
miɗo yiɗi yaade mi fera mi ferana diina l'islam kono min noon ko yahaymi ko makka mi abbo toon nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam haalirmi ni jooɗi ndungu silti lewru rajab darima lewru rajab nduwi go'o ñande ɗiɗi tan Allah waɗani kam koyɗol ngol no mana wayno komi diwɗo ni no bijje ni avion ni tan armi ha hayre Degambere tan salmimi Cheikh Tidiane yalti mais salmodiri o wi Adama to paaɗa wi miɗa yaha makka miɗa fera miɗa yaha makka o wi ha o yiya to Alhaji Mouhamadou Saydou ko on ceerno ma aduna e lakara wimi ha o yiya ha wimi yaha o yiya tan maji waɗi pilet tan maji o sano hoynimi asamane o jawdi mbalum raniri tal hina jippina e ley am jooɗimi e mayri tan jawdi ndi wiiri hucci Madina Gounass min tawi ceerno ne jooɗi e piliyane he hucciti funnague on sano min wimi assalamu aleykum ceerno wi waleykum salam min salmodiri ni juuɗe on sano wimi ceerno mi ari salminidema e juuradema ñagadema moƴƴere aduna e lakara min e julɓeɓe fof wimi Cheikh Tidiane noon wi ka on woni ceerno am aduna e lakara ceerno wi somi du'ike Allah jaabini somi du'aki Allah jaabini o wi somi du'ike Allah jaabini somi du'aki Allah jaabini o wi somi du'ike Allah jaabini somi du'aki Allah jaabini ha laabi tati o du'i jawdi wiiri o ciɓɓuni joni noon goɗɗon koyɗugol wona goɗɗon feewi waɗi ɗum laabi ɗiɗi goɗɗi woni tati eyyi woni tati ko pour taƴol tan joni woni tati laabi tati ɗum waɗoyi on sano haalanmi babam wimi ba ha ɗiɗo duuɓi tati miɗa hoyɗeno Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane yamiri kam yomi fer mi yaha Madina Gounass to Alhaji Mouhamadou Saydou ko on woni ceerno am aduna e lakara joni noon somi maayi hande naɓɓa kam Madina haalana ceerno o wi bisimilla Allah waɗi heɓɓomi ɗon jawɗi ɗiɗi baali wimi hikka noon awa mi feray tawi timmi duuɓi tati wimi hikka mi feray waynimi babam hokkumi babam jawdi addami ceerno jawdi ndin jawdi noon tawmi ɗo Baba Issa saga alansara tottumi o jawdi ndi haalanmi o wimi de komi ferɗo joni noon mi ari mi addanori ceerno ndiɗon jawdi o wi bisimilla o waɗi no moƴƴi o wi aɗa andi ɗo yimɓe wimi kawam ne ga o wi no wiyete wimi Bocar Hawa o wi o yehe toon ha Daka Sako mi habra ceerno wimi bisimilla joni noon o naɓi jawdi ndi o maroyi min yami hankadi to galle kawam mi wonoyi toon ha Daka o Saki on sano woni ceerno hankadi habrano kabar o wi bisimilla o wi kawam yo naɓam to ceerno Sada Lam on jangginami lakkilori on jangginami lakkilori ɗum ɗo ko ni to fergo am ɗum ɗo ko ni fergo am ngo ko ni joni noon ngol lappol toon hankadi ko toon tan wonmi ceerno Sada Lam miɗa gollanamo Abdoulaye Wolle koɗon andodirmi e bammakko eyyi o wi miɗo yeehi to guese maɓɓe kamɓe Bocar Ɓundunke waɗa Oumar Thiam Oumar Sy e Bocar Ɓundunke e Abdoulaye Wolle bammakko on sano e Bocar Niang kadi ɓeɗo tato ɓeɗon fof miɗo gollanaɓe bammakko haalani kam wi min de suka am no yeehi ɗo mi anda ko Dakaru yeehi mi anda ko Banjul yeehi wimi eyyi so bottari waɗi sen wottike awa on saa du'oɗen sen du'ima tan
Allah no heewi wadde hen moƴƴere gonga min remi haa min ƴeeŋi min jooɗi bottari ari min gotti haa min haljiti kanko bammakko o wi joni nde en haljiti en kadi min yari ndiyam wimi awa joni waɗen aniya eɗen du'o kabaru ɓiya o joni eɗen du'o kabaru ɓiya o wimi Allah e nelaɗo Allah sektiyani e barke ceerno eɗen ñaago ɗum Allah e moƴƴere makko nde kala ɗo wawi wonde e aduna he fof yo Allah rokkumo cellal e sellirede Allah rokkamo jawdi ha heewa o nafta julɓe ɓe fof min waɗi on du'aw eyi on ɗon ko ni wayi du'aw jaabam abla walla wonno du'aw jaabam ay ɗo o wona mi halani ɗum ɗo tawi mbo arno ɗo ndesan gonga o itti ujunaje nayi o rokkita machallah gonga wiya hakkillam hine e moɗon onon fof ndesan hakkillam hine e moɗon onon gonga gonga kadi miɗe halfini on hoore am minen kadi ko noon miɗe halfini on hoore am minen kadi ko noon eyi minen ko noon mi kalfima wiya ko ko ɓe wonduɗon ɓe fof miɗe yiɗi on Allah nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane gonga alhamdulillah miɗe du'ano on miɗe ñaagui on du'aw alhamdulillah eyi non tigi ɗum ɗo ko fergo am ngo ko ni en beltima fergo babam ngo noon ko bange eyi fergo babam ngo ko bange gonga joni noon fergo babam ngo mana hina waɗi mande nde ko wattude galle ceerno o fusete ɗo ɗum o sengaji ɗe ittama piyoji ɗi ne fiye jamɗe ɗe ne itte ɗum ɗo woni mande gonga eyi ɗon ko mande ɗimmere nde ko sirifu one arno sirifu o sikka ko madiw wiya he o sirifu men la sowona madiw yimɓe fof huuli laamu o kadi ha huuli ay on oɗon sirifu ɗon kadi woni mandeji ɗiɗi mande tataɓa o subaka nde julɗen subaka waɗɗen wajifa ha timmi o nangi jungo ceerno ngo o wi oɗo ceerno kanko o ɗaɓɓayno joni noon o yiiti ceerno Sénégal o yahayno o yiyani ceerno hikka noon o lumbiti ga o yii ceerno ko oɗo o ɗaɓɓayno kanko sirifu o sano sirifu o wi o nangi feɗendu ceerno ndu o suuti yimɓe fof ne ndaara sirifu o wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nde ruttoto e jomirawo o wi o waynodiri e ceerno o waɗi ɗo mande feɗendu ceerno o wi joni nelaɗo Allah accirimo aduna o machallah ɗon o ko ni ɗum woni seede o ko ceerno neli kam e babam o wiya bamma mi salminambo mi salmini julɓe ɓe fof wiyamo so annike ferde yo anniyo to Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane mo firira diina l'islam so annike ferde yo anniyo to Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane mo ferana Allah mo ferana diina l'islam o so annike ferde yo anniyo to Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Ahmad Tidiane mo ferana diina l'islam o wiyamo ni tawi o feri o ari mi waɗanayi on jama eyi woto o feriram noon kanko ceerno o wi woto o feriram noon eyi kono so ari mi waɗanayi on jama kanko ceerno haala makko ka o sano o wi o wayno yimɓe makko ɓe so waynike yimɓe makko ɓe kala hen sohluɗo takko e makko kisa o wi ha ɓooyi seeɗa o wi ha goɗɗo noon yennete toon kanko ceerno o wi mi yamirani ya haaɓe wimi he ceerno min de mi waɗaka haaɓede gila Madina Sinthiane mi waɗaka haaɓede Allah tan reeni ɗum ɗo ko ni ko nelal ceerno ngal ha ɗo joni noon nde min ari baba men aroyi hankadi hollumi ceerno weltino kanko e ceerno Bachir Thiam ɓe ari salminde ɗo ba ha heewi taw Alan Sara tan woni noon ha o wi joni fewne cuuɗi mon e gese mon o wi Adama ko gollata to juma ga ko gasi eyi tawi mi golli toon balɗe 15 juma mawɗo eyi juma mawɗo ko minen fuɗɗi premiére minen ceerno Abdoul Cikkitti en fuɗɗagol ceenal ngal eyi ko minen
ɗum ɗo ko ni eyi haa yonoyi balɗe mbawi joni yomi ɗowtumo to ceerno min yaaɗi toon ceerno mbawi mi ari salminde ceerno e juurade ɗum mbiɗa yiɗi diinonoya men jama o hannde babam wiiri ni ceerno wi aha ko min nde haalno ceerno wi ko min nde haalno joni noon o wi joni noon miɗa nelma sa yeehi joni joni tan jiida jama o joni joni mbawi ala ceerno ko yiɗumi an tigi ala ceerno wi aha o wi joni mi yamirima ko anniya am e yamirore am e du'a o ma okkumami mbawi ala nde ceerno ko yiɗumi an tigi ala ha woni laabi tati on saaha noon waɗumi ni ba yimi yo daro ɓawi on halli laabi tati daro ɗon o dari ha ɓooyi seeɗa mbawi daronamen almudo Fuutanke julna men ɗo ceerno wi oyi almudo koye ma ƴewta o wi ko yiɗumi ɗaɓɓanamen almudo Fuutanke julna men ɗo oyi ceerno wi almudo koye ma ƴewta ceerno wi babam wi eyi ko yiɗumi ɗaɓɓanamen almudo Fuutanke julna men ɗo ceerno wi almudo koye ma ƴewta woni noon on saaha noon mbawi waɗumi kadi ba wimi yo daro o dari on saaha noon min sakki juuɗe o du'i Alaji Ousmane Netel o wi Adama ne wawi on julnude wona almudo ceerno Sara Lam on wiiri ni mi yeehi ha to lawol on saaha noon wimi ba sa halde ceerno laabi ɗiɗi tati o accu ko haali ko tan waɗeni eyi wimi joni o wi joni ko haali ko komin o joofi hay somi ala gandal komin o joofi eyi wimi hay somi ala gandal komin o joofi haala makko non ko yenno koye makko iwata ko woni han ka ɓii ko eyo gonga joni noon mi woni min fokkiti hen kadi mbiɗa ara mbiɗa haalanamo wimi yo joni mi janngani ha woɗɗi ko julɗiɗi tan wawmi joni si tawi woni ceerno aroyi Alansara o wi mbo du'ano en joni noon so tawi ceerno ari namnikema wiyamo ko okki kam ko mi okka Aliou mi okka Aliou min wonda to jama ɗo ha no Allah waɗi ko wirumi ni ba gila subaka hay goto tawaka ko Allah haldaymi minen tan ɗiɗo min ari min hollumi o Alhaji Oumar Bela to holli ɗo on saaha noon mbawi bisimilla joni mi anniyike juuduɗo suudu Allah yamirore ceerno anniya ceerno yamirore ceerno du'awu ceerno haali ha yoni laabi tati mi janggi Fatiha salatul Fatiha sano heɓumi miragu o taw wimi bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamina kala julɗo ɗo yo Allah hokku ɗum malede kala du'anaɗo ɗo yo Allah jaabi ɗon noon min diiɗi minen tan ɗiɗo ko Allah haldaymi ko minen tan ɗiɗo goɗɗo ala hay goto tinani joni noon sifa o to banggue jama toon ko ni jama o ko langui o yamiri o diiɗu eyi hay goto tawaka ko Allah ko yamirore ceerno noon min holli min waɗi ɗo woni noon hankkandi miɗo joguino kewe e kartaji leɗɗe ha heewi mbiɗa ɗo joɗɗi on saaha addoymi leɗɗe ɗe joɗɗimi addoymi kartaji joɗɗimi asumi gayɗe ɗe kisan wonno ko demminare ñiɓumi hen leɗɗe ɗe tan on saaha noon min soyni paate en ina ara hankkadi ɓen noon ari ba min salmodiri ba wiɓe ceerno wi Alansara so juulama mbo ara mo du'ano en ba haaɗi ɗo kamɓe ɓe namnaki ɓe deƴƴi o wi on nani o wi aha koy min jokki golle jama hankkandi ko kartaji tan suudu mbiɗa joguino ɗum kewe e kartaji e loosi ɗum ɗo fof hankkandi o waɗi min waɗi to suudu ndu tan mi fewni min jali fewde ha sali fana
Alaji Telli o noddini to juma min nani salligeemi noddinmi on saaha noon wona min noddini min juuli fana min jooɗi Alansara kadi min Alaji Telli noddini kadi min nani noddinmi min juuli Alansara ɗum ɗo ko ni way kabaru jama o wona min juuli wimi Ba so ceerno ari ko okki kam ko mi totti Aliou min Aliou mi wonɗo ɗo so Aliou ala ɗon tawa miɗo ɗon eyyi wimi joni ko noon wirumi non ko gila subaka min haaldi ɗum joni so ceerno ari haalanamo ɗum Allah waɗoy wona min faadi ceerno hankkadi Alansara ari min nani otoyel ngel ara min jaɓɓimo ɗo kanko ceerno on saaha noon ceerno yetti tan daari o wi hey ɗo feewi o hoyni caliki fofof o wi ɗo feewi moƴƴi o wi joni noon langi Bawi o wi joni noon ko wiɗa Bawi ala ko an haalata ceerno ceerno jaɓani yondade de on saaha yimɓe ɓeɗo no darino noon on wattu yiɓe darino on jana wona Bawi min kam ko an de haalata ceerno wi ceerno jaɓani haalde on saaha noon waɗumi ni Bawi wimma te a yejjitino ko haalannomami ko wimi ko joomi ko min o joofi o wi joni ko haalano subaka ko o halti ɗum kadi kikiɗe ɗon Bawi ɗaɓɓanami almudo Fuutanke julna men ɗo ayi ko laabi ɗiɗi ko subaka ko e kikiɗe ko fof ko hunde wotere o Bawi ɗaɓɓanami almudo Fuutanke julna men ɗo ceerno wi almudo ko e ma ƴiwata ɗum ɗon ɓeeɗo nani fof o wi eyyi ko yiɗumi ɗaɓɓanami almudo Fuutanke julna men ɗo ceerno wi almudo ko e ma ƴiwata o wi almudo ko e ma ƴiwata o wi Bawi eyyi ko yiɗumi ɗaɓɓanami almudo Fuutanke julna men ɗo ha yoni laabi tati ceerno wi almudo ko e ma ƴiwata andi joni kanɗi fofof ɗi yoni gotum eyyi to subaka wona ko tati to kikiɗe ɗo ko tati woni jeegom eyyi ɗum ɗo fof ko min o joofi haalanmi noon Ba o wimi haalan ceerno mana ko totti kam ko mi totti Aliou waɗugol ceerno ngol e waɗugol Aliou ngol ko ni to haqiqa ko Allah haldumi eyyi wona mi yidde julnude ala wona yidde julnude neɗɗo naniri ni tan anday wona yidde julnude koni alhaalu o jama wona foɗanade kadi eyyi ɗum noon yinnomi taw ceerno no famiri ni a faami on saaha noon nde woni hankkandi mi wi joni ko totti kam ko mi totti Aliou so yi noon ha Bawi joni mbiɗa jogui ɗo tanirawo eyyi mbiɗa jogui tanirawo ceerno wi o wiye Aliou o wi joni en waɗimo ceerno noon wi awa en waɗimo waɗugol Aliou ngol ko ni to haqiqa alhamdulillah gasi to ni on saaha noon ko nden ceerno wi Aliou noti o wi so wattu ari ara julnaɓe ɗo a nani mi nani o wi so waktu ari ara julnaɓe ɗo a nani mi nani o wi so waktu ari ara julnaɓe ɗo a nani mi nani o wi gasi o wi mi yamirano yoɓe remane mi yamirano yoɓe duggane mi yamirano yoɓe soppane a nani mi nani o wi gasi o wi son luuri tawi on luuri yeehe to Aliou haala hakkude mon son hawri moƴƴi on ronki hawrude yeehe to Lanjiɗo Lanjiɗo taƴu haala ka wata ko tawoyam on nani on saaha noon o noddi Ba o yehi Lanji o wi mi waɗima leegal awa saɗa heewi mi waɗima leegal sa heewani
mi waɗimo leegal komo ittumi tawtimmami kono wona min ittumami tawtanoya goɗɗo a nani o wi gasi tan ceerno suuti juuɗe o wi fatiha salatul fatiha du'a kabaru jama o wona yidde julnude Allah ne andi haali hoore mum